KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cer ya Play Store wala Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko automa jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Assalamu alaikum bandiraɓe yeɓoɓe ayawo Piindi TV on calminam on juuram onon kal premier numéro émission meɗen fait divers e hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati amen mbaɗa mon hen souhaité une bonne année hitande jaam cellal et tout no gowɗen yaadude kala émission e gorko mbo horke jeere Adama a salminama ko non Habsa Diallo annene asalmirama no fewi no biruɗani ko adi fof eden biya bandiraɓe ɓe yo Allah hokku en ndeɗo hitande wona hitande nde ganduɗa taw ko natangue no kewden wiide ɗum hitande nde ganduɗa taw ko jaam e cellal e kisal e ɓamtare e pellital taw koye kadi ne yaade udditade e yajede jaam surtout eɗen ñaagui ɗum e nder leydi ndi Habsa Diallo surtout jaam e nder leydi ndi saabu koye jaam tan hunde kala wawi dane Adama Jobo ɗiɗo sahaji enen teski violence uji e nder milieu scolaire o ko ɓoyani ko ɗoyete lycée Limamoulaye so gorko goto janggowo ɗon e lycée o kanke nene makko e mowni ko gorko kamɓe jeeki tawoy goto e museji jangguinannoɗo cukalel ngel mbaɗi ɗum agressé saabu wiide oɗon prof omo tampini ɓinguel ngel no fewi e nder classe muɗum ke ɗiɗo ko violence goɗɗo kadi teskita ngol ɗo koto Kaolack monsieur goto yo fittan mum yoɓa toon to yoɓi fittan mum ko cukalel mo duuɓi 14 ha saabini hanki Sénégal kal musieji ɗi jangguinani gam waytade ɗeɗo no metti musieji keewi ɗiɗo sahaji wurde nder école aji ko noon Habsa weltanam no fewi nde gartirɗa hono ko wayni ɗi fitinnaji teskaɗi e nder jangde walla mbiyen milieu scolaire ko ganduɗa hande vraiment wona hunde nde jonneten pourquoi parce que eɗen gandi ko jangde woni foof caggal kay gonɗinde jomiraɗo subhanahu wa taala raftata hen ko gandal par ce que so tawi ala gandal mi sikkani so tawi wonko mbawɗa firtude e nder o duniya so tawi kadi yeehi ha ɓen jangguinoɓe hokkoɓe yimɓe gandal batti waɗede menacé hono ko wayni surtout wattaɓe menacé ko élevé ɓe jangguinte ɓe ɗum noon hulɓinima Habsa ko hunde ganduɗa ene foti yuntede no fewi no mbiruɗa ni oɗon élève mo ganduɗa bannoɗo agressé jangguinowo ɗum toon to Kaolack woppani ɗum finalement ha sankiri saabi vraiment ɓe kofi hen juuɗe kadi ɓe mbi koɓe memata cré so wona haala mum haala ɗum ko hunde ganduɗa haɓe gone gonga mabɓe no fewi par ce que il se sent à danger quoi si en teska ɗoyete Sénégal guila musieji jangguinoɓe kaɗa fiidi sukaɓe guilden milieu scolaire boni saabu nden hasko wona école e nder wuuro ngo a suusano hawrude musie ma aɗa waɗa wona golle no mbiruɗani ɗum koye temps nde no mbiyata lampe à tempête no nde jangguite e galleji ni e lampe pétrole nden mi sikkani so tawi an élève o jamma aɗa suusi yaltude galle mon par ce que kulata ko wata fottude e professeur ma walla instituteur ma ko wona ɗum ko Habsa hande en jii nden eɗen teski won wayluji kewɗi badde par ce que nden eɗen teski a wawata andude holno musse ma wiyete mbiyata tan ko musse Diallo musse Ba walla musse Guissé a wawata andude oɗo inde makko ni mais joni a yiya élève aji ɗi ɓe jogo inde e musse o no bamum wiyete no yummum wiyete ɓe mbaɗa ɗum enregistré e téléphone haɓe kalde mum WhatsApp walla jiya ha ɓoy tan Habsa mi wiya wonde min de wayri nande musse Diallo donc attends mi waɗamo vocal donc oɗon proximité ɓeydima hen ɗum ɗon foof ene wawi addude gueɗe ɗe ganduɗa ma waw wadde cuusodiral no fewi hakkude jangguinowo e jangguinteɗo kono nden
sa suyni me lawol tan habsa kewɗa ko mogginade walla gonta tugwal aɗana woni tugwal gallol nde aɗandi nden miruji ko joni ngari nden galleji ɗi waɗete hen ko tugwal woni gallol bilmbe woto baali nadde woto e ko way noon sa yi muse ma a wontan tugwal e gallol ha muse o ɓenna hande min nani bon mi rutto e anecdote Adama Diop mbe siftor nde min mbaɗata nde 6e minen li collège amen collège Donnay Tare mbeɗa salmin principal oɗon de passage nden ko principal Janko John oɗo saaha o bon e retraite Adama Diop a suusan yaade école a mooraki a suusa arde école subak law a ɓuftaki a suusa aussi o hawrema e won milieu ji e nder wuro ngo par exemple sukaɓe darirtoɗo ni gara so hawrema jangga à la première heure ko jomum fiima mais ɓe wayɓe noon kañumen manki oɗo saaha e milieu scolaire ɗum tagui jangde neno bono sen gummim ɗonete jahten koto tiwa won ko hundi haɓnide teska honete ɗiɗo temps uji galle goto sukaɓe ɗiɗi Adama Diop mbaɗa ɗon enlevé après mbara edi warede ko cukalel dañi guel duuɓi tati guel majjuno ha saaha goto angel yiita e sero woydu angel waɗa golle kantriɗe hade makko warede caggal muɗum encore cukalel dañgel duuɓi jeegom e même galle kañumne ƴetta ɗonet wujja après tawta ene maayi oɗo saaha noon tuuma ɗeɗon golle ko gorgol mabɓe goto o bonni oɗo saaha e juuɗi dadi ko noon no mbiruɗa ni oɗon gorgilaɗo ko hunde kadi nde ganduɗa yurminini no feewi Habsa Diallo tawde woni kadi kanko ko tuumira ko o ɓeydima ni e nadde nder par ce que wonto jagga wonde mo walla o betta omo wuppa t-shirt mo ganduɗa t-shirt o e ƴiƴam ene woni e t-shirt he ɗum ɗon ene jeeya élément ji ɗe gendarmerie en walla waɗoɓe losko ko kutiri ko wona ɗum ko won témoin en ɗiɗo walla seedanteɓe ɗiɗo ɓe ganduɗa settiɓe makko wonde nde yimɓe foof gummi walla habitant wonɓe ɗon e wuuro ngo foof manda candan fal wiite mi anda nde ɓen foof gummi ene jiilo ɓeɗon sukaɓe nde kanko o moni jooɗi jonde makko on wi ken hay batte ala ko ɗum ɗon foof ko indice aji ɗi ganduɗa ɓeydiɗe hokkude ɓen ɓe ganduɗa ko les limier woni waɗoɓe losko ngo nde wawde wadde mo épinglé o saaha mo kaldeten omon e juuɗu laamu mbeɗa sikki ma laamu kadi wawa jokkude c'est tout à fait normal comportement ma o saabu fittande kam mo yooɓi ɗum alay sago ma woɗ ko gandanɗa hoore ma feññin paweɗa junggo ko kawuji nakko gowɗi yiihede oɗo saaha ɗoyete Sénégal ko wona ɗum ko ɓeydi ko woni e oɗon alhaali Habsa ko kanko mo ganduɗa ene wiya wonde d' après hakkude makko e esiho wona ko hunde welde wayno ko règlement de compte ni par ce que teskitiɓe kadi e nder PV he to haalanoɗo kanko esiraɗo wi ene wiyanoma konnguɗi wonde a jooɗima resama duuɓi 5 a ronki ya dañ ɓiɗɗo ɗum ɗon foof ko gueɗe ɗe ganduɗa ene wawi musdemo arte makko waɗa règlement de compte mais ɗum wona c'est pas ɗum ɗon wona oɗo wona fodde tahone ma ha mbaɗa ka wona raison effectivement par ce que an dañowo ɓinguel dañɗo ɓinguel kanko hokkani hoore makko mo dañano ɓiɗɗi kadi wona kanko heeɗi hoore makko donc o ɓeydima lorde hoore makko wasde dañde ɓinguel rutto kadi yooɓo pittade ɗiɗi yo Allah goto mo duuɓi tati goɗɗo mo duuɓi jeegom yo Allahu dande en henen sen gummimi ɗo nder Adama Diop oɗo saaha kala e toile réseaux sociaux joyi Sénégal ko ka galle goto taw rendiniɓe ko probléme ndono babiraɗo sankim hade mak sankade noon omo jogui noon ɓiɓɓe yonɓe gandanɗa hoore ma wona kañumen foof jiidi yummo goto won hen rewɓe mais ɓen rewɓe ko sernoɗe ko heddidaɗo koye debbo makko goto hade mak sankade galle makko oɗon debbo hoɗnowo o ƴetti gallo o waɗi ɗum e inde debbo hay acte de donation o fewndin o totti mais caggal muɗum no yaltunode aduna kanko ono babiraɗo sen tumnimi ɓiɗɗo debbo woni mo yummum rokka o gallo o holliti wonde famille o wi hasko rokkam gallo il faut ko gallo watte e keɓ donat ko ɓen ɗon babiraɗo noon ko joguinoɗo galleji joni kanko yummiraɗo finalement kanko roni gallo o roni gallo heɓe continue eɓe koɗe gallo ha saaha goto paawo woni cankiɗo ɓiyi ko debbo af mo dañcuno e debbo goɗɗo ari arde usieji jettima usieji gone yaltinde baksuji kamɓe hotɓe e gallo ɓe beddo wonde yem jelte gallo saabu kanko Dieynaba o holliri wonde hade bammakko yaltude aduna
hokkimbunombo galle o. Non, je pense que enen kam en nartaye de trop de justice o toyete loi ko hal hen wal bangi dini sab mine ma fof ala ko gonduden o no mais je pense kam que neddo hadma yaltude adun ada foti leernudi o anda man jalta adun mais njaboto mak an jeydum besmu mak an jeydum ada foti haldude mumen kile o ga wi rokkanom gallo o to wi rokkanom gallo hande o yalti adun mais tiagal mak ne heew fitin no feewi ko non mbedi sikki habsa no biruda ni en mbawata ni jurnade no feewi kono mbedi sikki won élément mo ganduda Ceerno Mamadou Niass wadini en jahan kettoden élément o garten kettoden Ceerno Mamadou Niass e micro Adama Diop o lernan en ko yewte o do no alfa tobe namdal gal be naftorima namdal gal ma namdal nafdumin de wonno dum do ina hepto hay wadobe mirasuji be to tawi be ngari e be bade miras o do ko kanyum resi jom suudu mudum o serani debbo kono o itti jawdi makko o hokki dum debbo e te debbo sare kam ko donnanno dum ko donnanno so rokkama e so rokkaka ko donnanno dokkal ngal o hokkata debbo ngal mbele ina sella walla selloyta mbele ina wona walla wonoyta wonto wonata de wonno sariyankobe jetadobe ko be jojbe kala gaddudo komi dokkonodo walla komi basiyenodo ma saren ko be namdo jomum hol jamanu basido mo hol jamanu bo wasiyoma basiyo so tawi o wasiyimo ko tawi hankati o naywi ha hankati o ando 50 mako jaho wonen ko sariya jabata tawi ko dafanodo wasuyi wonkade ko sariya jabata kadi wasiyo o kadi ko ma arda e sedam fagu lamgu holno wasuriya de wonno donowo kam ko buri sellude ko donowo kanyum ala wasuya wasoyte e jawdi ko mo jibina mo neddo bo jibinani o de mi jibinani dum kono ko tinnido yam ay ko jiddomi te so mi mayo wana donowomi dum no mi wasiyo mi winde kayit so tawi mi ummi modo jawdam kaza o e kaza o e kaza o tottinde dum do hen tottinde kam dum kaari baadi kanko ronata e dum don sari buri yidde dum do non enen ronobe be e ronnobe be so tawi donu yontuyi kamen ina ganda haqiqatan o do biido bodo walla komi on hol kanko e hol dum don kadi ko sari na selli sari yankobe ko joj dum non alhamdulillah rabbil alamin bartan dum haqilañ modum en kettimo Ceerno Mamadou Niass enen jaaramba he nder no feewi je pense que bandiraɓe paami aussi Adama Diop ko ɗum ɗo gaddunɗe ne fait divers nde ɗo yontere no mbaynortoɗa bandiraɓe ko non tigi Habsa a weltanama no feewi en beltanima bandiraɓe e no kewɗen wiide ni ɓen ɓe ganduɗa ene batti haqqillaji mum e émission men fait divers en calminam eɗen jettaɓe en jaraɓe kadi e ndeɗo hitande hesere 2023 no mbiɗen ni kamɓe foof goto e mabɓe foof kala to wawi wonde yo jaam e kisal Allah woni e mun mi salmina noon Habsa sehel men goto hanke waɗi ham contacté woni ko France ko mawnam aussi walink wiye Samba Gouro o wi yon gandu somi waɗi commentaire e somi waɗani commentaire émission mon fait divers mbiɗa yeeɓo ɗum ano e Habsa Diallo mbiɗa salminamo de passage donc eɗen calminamo Habsa kanko Samba Gouro to wawi wonde par ce que ni gandumi komo yeeɓa o wi o mbayri arde min jewni on e fait divers o donc mbimi ene wawi inchallahu rabbi min gara kadi min gobbi min kumna oɗon ndin aadi hakkude men e bandiraɓe ɗum noon en jarnima kamɓe foof sen limitan en jumon Habsa no mbiɗani comme no frère men oɗon gonɗo France ko noon aussi calminirten frère meɗen en wiya Ceerno Yaya Ly kanko neko neɗɗo battuɗo hakkille mum no feewi e émission meɗen fait divers on tawe to Angleterre salminma aussi anna no feewi mbimo hay kamɓe yeeɓoɓe ɓe kamɓe est ce que enen en tikkantama ni par ce que fiiɓe men ɓe piggal musgal e Angleterre kamɓe jaltinen oh là là haali gonga non en potani salmindema ni sabu keɓe complice aji keɓe complice a ponno teggude bagage mabɓe garta ayide eɓe gaddi ndin on jarama no feewi bandiraɓe ha gongol inchallah KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ayobata tirade kalis hay mbudo ayobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko auto ma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu njobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda njobirda KP ene jogi ko ustantuma to bange ngañaari posma walla ko jollof chicken codda fof ina jogi ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma